Nene. Jaaja an kan de ko reedu ɗum feƴƴi o yultiri ɓaawo. A selela. Andi min ni ma futtejo mi yiɗa ka. Andi mi haalanima ɗum non ka. Andi mi haalanima ɗum non ka. Billahi sa fillitike ɗum non a yiyala. Si nange no wuli ko yo mi yaltu ko le nange. Min baabe min oɗon andi ɗum ɗo min ibi law. Mi susta nange. Ey ko naduno ɗon men école, on andi ɗum ɗon. Min si woni 14 heures, mi artatano, mi woneno to ngan kikiɗe. Min madame Jon ko janggintalan ko an 12 heures. Ko an 12 heures. Kede mi janga, kede mi janga la mi waɗa première année, deuxième année. A premier waɗɗa, ɓa tawi mi ala coggu mon, onon on wiyete on naataari école. Ɓa on naatutu lewru ndu maayi, ɓe landi mi joddi tawi ala mi yaltidi on. On jangaari, certo ɗum. Kono ko yiɗa foofi few, mi ñammaano wakkili ɓurma. Si a sanzaari noon ɗum, ha? Miɗo huuni ñande goɗɗo ƴettuma, goɗɗo ñande ƴettuma ɗon naɓi ko muɗum. Tawi ko ni wiɗa wayi wa jaañeeri, aray miɗo hulan ma. Ɗon tun mi hulan ma. Wakkile nani. Tawi tokkotaako, ara pattalan kadi ɗo kadi. Wakkile nani, ko mi wiyata on tun, si o yalti yeeyugol, si o yalti yeeyugol. No ton sagataaɓe si yi'i tawi hino ko jiwɓe curbuɓe, jiwɓe fewndiiɓe, hino yeeyude. Ɓe suyniray on marchandise mon. Hiɓe yi'i on onon ɗo hiɗo rondi piletiwal hiɗon jinni. Ɓe noddi on e nder kuuru. He e jiwɓe, are yeeyon lan ɗo. Mi tindina on yo naatu e nder kuuru dey. Sagata noddu on e nder kuuru naaton dey. Fi on ɗum. Min ka ɗo mi Ma ɗum yahon ɗo goɗɗo wi'a, "May yaaden ɗo mi soodana on ɗum ɗo fof." Jokkon on ti si mi humpitike. Mi hirsay on haa ki ƴakka njaare. Baabe onon ɗon mari sérieux problème. Ɗum ko problème noon fi Allah. Baabe ɗum ko problème noon. Goɗɗo sa yi goɗɗo noddima e nder kuuru yara ara yeeya, ara o wawata woni yaltude. Donc kadi ko wonɗa kon e naade gato, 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 ma ɗum ndiyam, ndiyam. Onon no noon ɗum ɗon ne jooma ndiyam arsude. Min de min kala nodduɗo lan min, mi yaade. Te min ko buuɗe min woni ɗaɓɓude. Min mi yaade lutti noon ara Bintu kan yaade. Kono min kala nodduɗo lan min, mi yaade. Mi yeeyay woni. E gorko, sagata ta nodde e kuuru yaha nani. Fewno haala nani. Sagata wi'u aɗa jokka mi ɗo yeey mi soodante jokka on ti nani. Jokke laawol ngol yeeyon ko jama on fof woni yeeyude ɗon nani. To yaltu haylo ɗo yahon ko woɓɓe goo woni yeeyugo. Baabe hakkunde mi Allah marchandise on marsata. Ɗum ɗon. Nani? To naatu e kuuruuji de e yeeyugol. Parce que fewndo o saa'i ɗo alaa ko jama o waɗata. Allah dandu o yawde ɗo naato e kuuru hara ko bande tun ɓe saama e mooɗon ɗo. Baabe ɗum fus watta. Baabe ɗum fus watta. Mi wowlay tun a yedda. Mi wowlay tun ŋerma. Donte ma hon. A wata heɗaade miɗo yewtude ma iɗa wiwde lan fus waɗata. E baabe. Ko ina o? Oy. Ah, Allah, onon, onon ka, onon. Muññe onon, baabe. A nani ko mi yewti ma ko? E mo yaha. On anndi ɓe nayi, ɓe yimɓe ɓanndu clair tan, hara ɓe mari ɓerɗe, an sele. Yawtu. Yaaja. Yewtoto o tun o ƴakka ma ko hoore. A yewtoto mo tun o fiifo pette e maaɗa. Mi yaaɓete haa yona si a jaɓaani. Yaw kala ko nodduɗo ma ya yeeyi mo, yaw tawa on ti yeeya. Annda ko bandi tu woni e nder. Baabe min ma yaaru ɗo kalan. Jooni noon so a fanku jokkaala. Ko min mi yaaru ɗo kalan ka. Donc fanku han yewten ko wonde yaade ɗo. Wota wowlu hay mo e gooto. Anda. Naa ko woɗɗi déjà wonde yaade en ɓattike. Kono si a fanki. Kono jaaje yo. Ko ɓa mi annda kon ko ɗum. Min ma yo. Yaafo mi. Ka yitto to ɓa. Yaafo. Jooɗo. An kadi jooɗo. Ɗo woni na? Ko ɗo woni ka. Jooɗo ka jaaji. Hiɗon e jam? Jam tun. Ah, ko mi waɗi hitoyir ma. Yo Baya, a landike lan ɗo sika ka an. Ɗo ko ɗo min woni. Ko ɗo woni ka amin. Haray ko jam wonaa tan mi noddir ma ɗo. Haray mi faala ma jombude dewgal sunna e farilla si a jaɓi. Hombo min? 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 Wota wattu yo donkano ma kos haalangol lan ɗum. O waɗa on ɗum, jomba lan dewgal sunna e farilla, ndaari ɗe cappe ma no wayri no. Wota wattu yo donkano ma kos haalangol lan ɗum min ma jombe lan. Ay ɗe cappe ma. Ndaari jogotiiɗo leggal fiyalla no yaarira ni, ni, ni. Inna lan o kanko o jombay lan. Adi yo, kono few. Haray neene an so wonaano baaben ma, min kadi si mi naati, min kadi ko ma. Yo, mi yeɓe e tampere. Mi mawna e tampere, mi gena kadi mi jomba, ɗuma mi jombe kadi e tampere, kono hay si annda mari hakkille. E, mayi Bintu. Timmi mayi. Min wata warti, sa haali tani lan ɗum no ngande. Ƴetta ɗe leɗɗe ma yaha to village ndaara. Ndaari bang to mboleero no wayi fiyala. Ndaari no woni e bang. Ndaari, ndaari. Hay peinture moƴƴa gayna fiyala. Min innala ɗon wattitin, wattitin. Hay paɗe moƴƴa a soodanala on. Hay ɗo leɗɗe ma. Aynala ɗo fof. Ni, sa wolitani lan, na ngandu ko mi haalanta ma. Ndaari, ndaari, ndaari. Na mi waɗira ni tun jooni ɗum ɗuma no acci tan. Eh, mayi sey yayan kadi. Wo. A aduna, aduna anndantaako. Ya, ɗo, ya, metti neɗɗo goɗɗo de. Est-ce que ngannduno mi mayi arata no quoi? An kadi. Ndaara, wonaa ko boni mi noddir ma. Min ko ko mi miiji, ko ko moƴƴi mi miijan ma. Mais ɓay a waɗiri ni, woni ella. Mo bee no waywa hoore mum. Hakkunde ñalla min miijotana kan a waɗa sili ɗum. Hi? Ndaara ɗo, wonaa ko boni wowlan ma, goreɓe ma fop fayda jomba ma, annda jooɗi ɗo. An kadi jaɓo o jomba ma, na fus ko boni o wowlan ma fii. Fii dewgal tigi ɗa duwano ka weltagol ɗum. Fii Allah an kadi jaaje, an hiɗa hersina mo, ɗa aybina mo, ɗa wolna mo haalaaji ɗin fof. Ko haɗi mi wola ɗo, ɗum no metti lan de jaaje, wallahi non. Ko haɗi mi wola ɗon ko fii wata wi mi manki ma respect. Ka nene gooto an, ka woni jaaje an jana on kadi. Mi duwaaka ma mankugol respect. Kono an hiɗa yaade hersina on non ɗon. Ɗum moƴƴa jaaje. Fii Allah change seeɗa. Ndaaru tun jooni jaaje. Goreeɓe ma gono ton, hoɓɓe gono ton. Hiɓe ittude sadaka fii yo Allah hokku ɓe moodi. An goɗɗo lando ma fii dewgal sunna e farilla. Kala so jombi ma wata wondugol ɗon. Hi? Wondan no wakkiloɗaa hay si ko taa ɓuudita yeeya. A wuuray ɗo kadi. Tawa, eh! To donkano ma kos, mi ronkanii ma. A watti ɗo haa a ronki. Kala ɗa sukkuɗa mi hule. Eh, jaaje. Ne. Ɗa sukkuɗa mi hule, he, fewtan ɗo. Ɗa sukkuɗa mi hule. Wota wattu wolangol lan ɗum. Ka woni jombeede ka ko mi woni jombe. Aw, si ɗa yiɗi ma o moɓo piiji ma ni, ya fempoɗa ko makko to. Ɗa jotto, min on boyjo no wawi jombugol lan tela. Daran fi Allah. Hi? No fempori ɗon no mo yarira ɗo ni, ni, ni. Hi? Min daran fiyata. Min. Ko marɗo jombata lan. Mi joɗɗo noon kadi États-Unis. Ma e France, mi haalana ma ɗum. Si wattiti haalangol lan ɗum. On conseil ɗon a anday lan. Mor, ya. On mo gaynana hoore mum ɗon. Yaafo. Yaafo. Sa jokkay lan goy may. Naafigiri escroc ndu. An ka an ibi lawan ka naafigi. An ibi lawan ka naafigi. An tan nin siti ɗum ko fiya nun enen ɗiɗo yeɓɓida ɗen quoi. Ko reedu wooturu iwɗen. Escroc nay. Kow ma fan. May jokkala sa jokkay la. Ay sante ndere. Mo. Amin mi ngalɗay. No, koto, koto. Acce, acce, koto. Acce, mi yiɗa hannde, hannde. Yawondiren. Min ko teddungal ñanal mi joganii on. Miɗon jenti. Miɗo abbe tun. Hiɗon anndi aduna ko kun tati. Awa aduna ko kun tati en. Taw en ar tawɗen kun tew waɗaama. Katoɗen waɗen kun tew waaloɗen maa en accen kun tew waɗaaka. Min koto ɓeynguure an nden mi ronkidataa e mayre. Bila ɓeyngu an waali maayi. Onon koto hiɗon anndi no mi woniri, hiɗon anndi no mi fewndori. Hiɗon anndi ɓee jiwɓe ɗiɗo ko min wondi e maɓɓe. Hii? Allah waɗi mi dankike ɓe haa ɓe fotii ni. Hii? Gooto wallaari la. Sikku onon en hay téléphone on noddataa lan. Hiɗon jooɗii, Jokki haaju mooɗon. Hay saaku maaro hiɗon ronkanimmi ko fanɗi wo, ko noddoowo ma non telefon waɗanta ma ɗi. Hiɗon jenti, fewndo o saa'i ɗo, si on naati e yewtagol lan fii ɓeynguure an nden, en haɓay. No, habbe tun, habbe tun, habbe tun. Awa mi fewjanay hoore am, mi fewnanay hoore am. Awa min si mi yahata golle. No, heɗee tun. Si mi yahata tumbondiral musidal, ɗum na haaju mon non. Min ko no wii ko mi bandi. Ko no wii ɓa ɓeyngu am maayi. Min miɗo ronki haa jooni mo mi rona. Miɗo jogitii jiwɓe am ɓen ɗo. Miɗo ƴetti ɓen, miɗo haylinde, miɗo waɗde ko mi faala. Kono no habbe tun, ko Allah anndi moƴƴo, ko Allah anndi bonɗo. Kono koto si tawi on jaɓi koto Umaru, accee tun teddungal wonngal ngal hakkunde men wona ɗon. Min no selirɗon mi non, seliron mi non, mi wonira non. Mi haajaaka e ɓeynguure nden, accee haa mi ronka fawtaade e ɓeynguure an nden. Miɗo jenti, miɗo nande. No, ko onon mettinimmi ɓernde. Sa yi on ari haa o yewti ɗum, o wi'i miɗo ronkidi hay e ko mi heɓi kon, o mettinana. Mi yewtaari on, mi toraaki on. Mi yahaari ko mon, mi ñawli on. Pourquoi wi on, miɗo anndi ni hiɗa ronkidi hay e ɓiɓɓe maa ɓe? To yewtan kay yandi. Ɓe fop hiɓe e jam, ɓe fow hiɓe e jam. Awa miɗo yiwro ɓeynguure nden fop ret. Min si tawi goɗɗo yalti fii jiwo an, on tefiray ton, mi okkataa telen makko men ton. Mi okkataa, mi wi'i min on jiwo, mi wi'i geɗalɓe an ɓen, mi okkataa ɓe telen ma bolonda men on few. Mi yedda non ko neene laa maɓɓe. Kono ko gorol mi tawaaka, parce que hiɗo ŋaccidiran e hoore, o waɗaali lan min kadi ko mi aaden. O waɗaali lan ko en ƴiiƴan gootan, o waɗaali lan ko mi duwa waɗde ɗon. Kono ɓaa o ƴetti lan min, o waɗi lan sera, mi wonay sera. Awa, on jaaraama, miɗo yiwro ɓeynguure nden fow. Wos, ko eskoroyaagal ni. Naafigiyaagal. Sinaa ɗum bila mi wondi e ɓe. Hari Bintu ko himo mari duuɓi 3. Mi wonda e ɓe haa hannde ɓe annda hiiri weeti. Ɓe nannga mi noddugol yewtan mi piiji waajagol mi naafigiyaagal si ɗen ɓadondirno mi tuttay non konnguɗi ɗi o yeggitata haa maayo. Naafigiyaagal. Nde ɓeynguure, hiɗon accidi lan e ɓeynguure an nden. Huunde ko tefuɗon alaa. Ko ɗum mi alaa yewtude. Please. Vrai escroc. Vrai escroc. Jaɓataa ɗum. E yo ko to ƴetti jiwo mon on haray ɗo waawi ɗumannaade. Ko waɗi hannde kadi? Hannde ko mi heɓi kon. Ko ɓe alaa noon sifanoo goɗɗo quoi. Ɓe Alla waɗi ko an ɗum aussi. E naafigiyaagal ngal nama artiraare nde. Ko an kadi mi artata ñare mi haala. Ɗum jooɗo moƴƴa, mi rewi ɗon e nden saako. Fes noon, jooɗo moƴƴa, mi haalanam. Aw mo wonduɗaa lan on haalande fii ɗum, yo mi yaw ko makko. Awa mi yehi ko makko, mi addanama ka résultat, mais kan résultat on kadi mi haalanama. Ko mi waɗi? O boygeejo yaariroowo ni partina ɗe gite makko. Mi yawno hankin ko makko, min e miñan an. A faami? Nanɗa ñinude ñan hankin. Mi yehi ɗee ɗoo balɗe ko makko quoi. A faami? Hakke man taw ko mi moɗu. Hay tampuɗo, hara mo mara fus. No ɓuri ɗon ɗon. Aduna. Sa yehi a yii ko makko. A yehi a yii ko makko. Odeur on taw ko puusata makko. En distance taw ɗo ya yettude taw ko makko taw. Ko ni taw dañirta taw. On aduna on puusi e ma. Ha yewti. Wani ma an on taw. A nani ko ko mi woli ko. Min ni o inni wo mo faala lan jombugol min dewgal sunna e fanniya. Alhamdulillah. A baya. Na wiide ko dewgal wonɗa ɗaɓɓude. A baya nene. Baya he. O aduna, o aduna on mo yiyata ɗo. Aduna on ko seeɗa ni. La wiide a tortono Allah no Allah wala no hokkoro ma moodi. Hara na ya yaw yednoya oya, sakatake hannde kadi alaa ko accirɗa o. A yennu mo kira ɓernde ma nde muttine. A wiide a kattono woni Allah okkora ma moodi. Dewgal ko goyta ko. Kala ko Allah okkor ma, ko Allah suɓani ma non, ko ɗon sikki jaɓaynoɗa. A yii le kanko na ko bone o noddi, ko woɓɓe gon ɓe tan yo ɓe jonne mbuuɗi, fii no ɓe yiidira e ma. Kono ay kanko dewgal o alan ma. E baya accu jaɓa o jomba ma, fii Allah mi jeeji ma nandantako. E baya. Fii Allah jeeji ma accu yande baba. Eyi, ɓuttinanam fii Allah. Min, ay min ko mi woni ɗo, min baya. Baya fii Allah. Ay min ko mi woni, min naa mi wuɗaani. Si mi waɗi ɗum nani mi anndi galal ngal fof ko mi woni fattu. Min mi yeɓetaake e tampere, mi mawna e tampere. Tampuɗo. Hay coggu paɗe. Aro mala hay coggu fétiche makko. Mi sikka so wattoto fétiche. Baya on jombala. O ara ko miññiraawo ministre min. So faala ara na miññiraawo ministre to. So faala ara ko miñan Dumbuya. Min baya min min nongo jomba Allah. Baya. Ala min ko mi présenta o gore ɓamɓe. Waɗo won ni. Ande Cobra. Miile ko ni se baya. Yo. Baya miile ko ni se accu baya. A ɓuttinana nani walli nen ka haala ɗo. Min nan sikkude si mi ari koma an ñande mi ari ɗo wo. Haalangol ma fii o jeune jo. A faami ko défense makko on ƴettata min jooni c'est bon. Mi haalantama nde kadi fii makko yeggiten ɗum ɗon. Eyle ole wonnaare ka woni huɗaɗo fiyano parce que o na ko boni alam ma. Siko woɓɓe gonin ko shawarma na pizza ɓe ɗayno tamo yawlo ɓoyo vesto. Kono a yi ko bonno ko ɗon. Ɓen non bete, ɓen non bete. Ala fus ɗumannake ma. Ɓen non bete ala fus aɗa naaɓe bowle. Nani ara ɓe yaaritta fus kono yaari o ni, o yaarira ni. Min konto min naɓata mo. Ka min kadi sama min lutte ɗum non ɗum ara ko ɗowgol mo. Min ɓuttinana. Miile ko ni se baya. A waɗi. Miile ko ni se baya. He Allahu akbar juɓɓe hannde. Nde ɗa nafira ɓe ka aljanna ɓen na mana to ɓe faala ka yiite ɓe faala. An na puukiya ma baya. Kono yakka seede ma ɗeyɗa miile noon miile nafata mi haalna ma miile ko ni se. Yakka seede ma na heɗi ma. Wallah. Ya, si nodda o non. Abbo on tigi nodda o ɓay lammijo to. Alhamdulillah. Baya. Baya jarama. Allo, Baya. Allo. Jarama Baya, yiɗa e jam? Jam. Nde famille on toon fof no e jam? Fof no e jam. E Baya. Ndara mi waalike, mi miijitike fii ma haa, kono tawi haa jooni fii ma no ka ɓernde am. Ko mi tori ma, mi jeyti ma yandi, accu fii Allah mi jomba ma. Fii ma no waalanoola hakkunde Allah. Jaɓu fii Allah mi jombe yandi. Sa waɗani lan ɗum ɗon, haray alaa ko a waɗanaa lan ka aduna. Yandi Baya, ko wonɗa yiide ɗo, wota ndar no mi jukkiri ni. A faami. Min yiɗa waalanoo lan ka ɓernde. A faami. Yandi mi jeyjima, jaɓanan ko mi wolan ma kon. A nani? Fii Allah Baya, mi jeyjima, yandi. He, allo? Ɓuri allo, mo suuda ndenti. Kono na ko jajan jogiti téléphone ɗo ni, mo yaasi mo acci téléphone ko suudu ga quoi. Ko miñan makko, bin. Awa. Kono ko wari mi haalna e wonani. Awa. Ko wara tun joni mi haalna mo, min na yo noddu toon na. Awa. Ay, so ma faaki siyambe jami, min kam mi multa e mo fino jetira fi mo nani. Awa, nani. Ah, on jarama buy. Ok, awa, on jarama buy barka. Oh. Oh, good, madam.